bandiraɓe sela musidɓe tedduɓe caggal yettude gueno e jurade nulaɗo makko ɓurnaɗo windere ko yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen e yettude sernaɓe men e seere mumen en garti ɗo e Pindi TV e haalirde Sethiane addan ɗon yewtere moon koɗo galle nde kewɗen wadde e kala saaha a yewtere bismo tonde kala neɗɗo e kala sifa ko o gollata e kala ko omo golloro e kala ko ina gollire beele addana bandiraɓe koyete ko famamuya ha ko ɗum saabi hande koɗo men ko gollotoɗo e galle he taragal timmugal bandiraɗo debbo timmuɗo golliɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida no fewi e jettimo kanko mo ganduɗa ko Tidianiatou Sarr mo honolde go Boubou e jewte ɗe mbaɗɗen e makko ɗe na tawta yewtande debbo mo Ndiayen Samba Tuole walla duwe hono Oumou Dieng yedde équipe technique mo ganduɗa ko kamɓe kuufi gueɗe ɗe no hannirta ni henna Tidiane ka an woni koɗo mi haalantamo to paaɗen ko wadde fof calno bandiraɓe eyyi kaw Abou caggal yettude Allah ko julde Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe en calmini musidɓe e ganduɗa wowɓe hettade en e wowɓe kadi ganduɗa darde ayagu men Pindi TV en calminiɓe no fewi en juurimaɓeɓe en calmini ganduɗa technicien ji men baɗɗe fayida golleteɗi golle moƴƴe joɗɗe ɗo e nder Pindi TV kaw Abou hande kalten ko heewi ko nanɗa e haalirde wada ko jiiɗa e ayawo ɓiɓɓe rewɓe jokkolɓe kuukali kuppuɓe biyeji ɗanni tawi jeeyi ko golloyade e leyɗele ha tengte leyɗele arabeji yaa to leydi Yemen yaa to Makkatal Mukarrama yaa to leydi Syrie yaa toon to ganduɗa ko to wawi wonde foof e nder ɗeɗo leyɗele wonen kadi ko leyɗele Tunisie e leydi Maroc e ko nandi hen saaha kuuka debbo wima mi ɓami lana nde o mi yeehi leydi Maroc ɗon ndew mi jaami Makkatal Mukarrama walla jaami Tunisie mi gollima golle joɗɗe mbaɗɗe fayida mi soodi oto mi soodi galle ko hen koye ngal ɗanngal dañmi welma yodma saaha goɗɗo fawa jungo walla ma wima laara guiƴam a hento toon ko toon gonnomi mi tongama mi sokama kono ñamleñe magal ko hasdagal ko caasiyagal ko wawnere ngam borjogagal e ko nandi hen so tawi a namnama ɗeɗo namne ko jaboɗa hen eyyi kaw Abou ganduɗa namdemade beeli kam no fewi nde won noon ko namdal ngal namdiɗa ɗo hande ngal ko ɗum caɗele rendo ngo hande ko ɗum caɗele kadi sukaɓe rewɓe ɓe nde won noon ɗannule ganduɗa to banggue arabi ɗe gaddi haade gaddi tampere haade gaddi tampere e woni hen ko weeli kana woni hen kadi ko ɓuuri hen hewde ko tampere addi hollen ko weeli woni hen ko weeli ko kaw Abou woni hen ne jaaha toon taw so jeehi toon jeehi koye dow ganduɗa lawol moƴƴol pewgol taw ganduɗa wona lawol yeeyede taw wona lawol nawede e dow ganduɗa maskede no nawrani taw andiraka no nawra anani sa yeehi toon wonanma toon tampere woni hen ganduɗa ko yaaɓe taw ko kañumen jogui volontaire mumen jogui visa ji mumen nawata koye mumen so jettima ganduɗa kañumen jogui commande koye mumen ɗo belɗumen liggo ɗo belɗumen acca joni hol hen ko ɓuuri moƴƴude beele ko haaldede famodede nawe e yoɓane passe ɓuuri moƴƴude walla ala ko ƴettande hoore mum doole mum e jawdi mum ɗanno hoore muɗum eyyi kaw Abou min kam e yiyandam nawde hoore muɗum taw koye volontaire hoore mum taw ganduɗa ko an jogui idée hoore ma nawɗa hoore ma ƴettuɗa visa ma nawɗa hoore ma min ɗum ɓuuri kam ngal ɗanndu ngal ɓuuri kam gari ko ngal ɓuuri wadde gartam an a ɗannima hen amin ɗannade ɗenɗanle to meeɗa yaade mi yeehi Jordanie Jordanie an ka woɗɗino koy holno ha Jordanie woɗɗi kay no fewi no foti duuɓi mbaɗa toon mi waɗi toon duuɓi tati duuɓi tati e nder Jordanie wadde nan ɗemgal arab seeɗa eway marhaba wa sahlan marhaba wa sahlan anan an a haali laabi moƴƴi ɗi e laabi ɗi moƴƴani ni beele ko an nawi hoorema walla a haalda woodi nawɗo ma eyyi min kaw Abou ko min nawi hooram min jawgolam Jordanie ko min nawi hooram par ce que ganduɗa holmo jokkodirmi ni e nder Jordanie on ko neɗɗo Jordanie kisi ko jeeyaɗo e nder Jordanie joguiɗo kayitaji toon eyyi joguiɗo kayitaji toon ganduɗa ko sehlam ko on ganduɗa jaadimi min mi alani e kumandi nawaɓe e nawede
ɓeɗo nawma dokkuma ɓe dokkuma maka totti ha jottoɗa ɓen mi ala selma debbo walla selma gorko selam debbo nawma kodde sa toon kanko kanko ganduɗa bammakko woni ambassadeur gonnoɗo Mauritanie ko ambassadeur ko Jordanie kamɓe gonno ambassadeur Mauritanie an ko banggue Mauritanie o tan jawɗa dañƴa suka debbo mo bamo won toon ambassadeur tan nawma toon nde wonanma nde hol e miijo ngo nawima beele ko kanko hokkatma golle walla ma ko gollal on wallanma koye gollinoma min nde ndehami nde wonami toon nde kamɓe ganduɗa minen hamin gondi ɗo Jordanie ɗo hamin gondi ɗo Mauritanie ɗo kanko ganduɗa ko jahannoɗo omo addiya bagasuji omo yeeya Sine en ko ɓiɗɗo ambassadeur noon hamin ballodira e dow majjum ɗon ɗo Mauritanie ɗo eyyi hamin ballodira hen noon en même temps ganduɗa ɓe gayni ɗon ɓe punne hodde joni noon waɗi kam proposé est ce que mi arata vacance leydi mabɓe min kaldi hen mbimi hamin jaaha pour ganduɗa min gona toon 6 mois min jaadi toon joni jangal ngal kanko pasanma walla an pasane hoorema holko waɗi hen holko mbanmi hen nde jettiɗa nde ko galle mabɓe jippiɗa walla hokke jaate goɗɗo galle mabɓe jippimi nde jettiɗa nde a yawi dañde golle walla a dañani mi wonde mabɓe ɗon 6 mois après jaltimi galle mabɓe pami banggue goɗɗo ƴettumi eyyi par ce que mi wonde mabɓe ɗon kanko mo gaddu wonno gonɗo sababu gadduɗomi ɗo no o ɗanni o yeehi leydi wondi ɗo ɗanni o yeehi leydi wondi nde noon après min jaltumi tawtomi koreji am Sénégal naɓe wonnoɓe toon no ɗanni gondi beela wawan wonde galle mabɓe hade kono sehlade o accuma e galle mabɓe ala par ce que jinmi ko liggeyade liggey goɗɗo ɗum noon il faut mi yalta mi faye banggue goɗɗo mi liggoy wonde aɗa yeewi koɓe gonɗa mabɓe aɗa yeewi ko keɓanɗa ko eyyi par ce que mi liggahi no jiɗirmi ni e te kadi mi wawani wonde ɗon mbiɗa liggo après jaltumi banggue goɗɗo pami banggue goɗɗo saabu ko ceelagal tan nawma toon a wawa wullitade ko jeeɓeɗa ko hewani e kono kam gonagal ma alano caɗele ala mi ala caɗele mbiɗi Jordanie mi ala caɗele joni ala caɗele joni noon ene waɗi caɗele mais min mi ala caɗele an alano caɗele gonɗa e galle mabɓe ɗe joni noon hol Sénégal naaɓe wonɓe toon ɓe ganduɗa e hono gandirɗaɓe ha ummiɗa ga parɗa toon eyyi ɗon kadi ganduɗa Sénégal naaɓe nde gandanmi ɗum nde mi presque mi woni ɗon lebbi jeegom mi anda Sénégal naaɓe mi meeɗa yidde Sénégal naaɓe par ce que leegal ngal gonmi ngal e leegal Sénégal naaɓe goni ngal ene goɗɗotiri leegal ma ngal ɓuri wonde leegal patronŋeɓe walla ko Sénégal naaɓe woni patronŋeɓe gon leegalam ngal ɓuuri wonde leegal patronŋeɓe par ce que min jippimi ko leegal ganduɗa yimɓe jeeyaɓe leydi tigui tigui gondi ko Jordan naaɓe pire ko leegal mabɓe jippimi anga ɗon ponɗa heddade mbasa tawoyde waɓe no magasi en waɓe no dawde kaba suwan sawa en aɗa andi ɗannungal ɓayde wonti ɗannungal tan yiirodirde e bandum emo mbawɗa haaldude ɗemgal ma nanodira ene ko hunde welde ha maayi ko saabi lebbi jeegom ni wonɗa toon a yiitaki bande eyyi lebbi jeegom ɗi lebbi jeegom ɗi ganduɗa ɗi gonmi toon de e mi yiilahi e bande men kono e nder lebbi jeegom he foof mbiɗa yiilo no pamirta e nder lebbi jeegom he foof mbiɗa yiilo nde pellinmi toon hankkadino noon yaltude nde jaltimi lawol gotol pellimi nadde wuuro he mbiɗa yiilo bande men haalo plan mbi so mawɗo ɗeɓi miijede mawɗo ɗeɓa famde nde gonɗa e jaam nde selma o ɗannaki nde so ɓooyno won ɗon a yiilota ko Sénégal naaɓe ala par ce que hayso woni ɗon min hankkadi nde jarami toon nde jarnumi toon ko vaccance lebbi jeegom joni ɓayde mi yitti jottade e leydi he minen mbiɗa yiiɗi ko nafimi il faut mi yalta mi ƴeewoya liggey moƴƴo mi liggo e kono lebbi jeegom ɗi aɗa wawno wasa won jeeyaɗo Mauritanie gonɗo toon paabuɗa ɗum mbiya yi minen komin partenaire ɓe moola ɗum toon kono an koma selma yiyaani ni wadde komi yiyaani ni ala no mbaɗɗa ne jaltoɗa ha jiiɗa Sénégal naaɓe ni ne jiɗɗa adana nde e yonte adana nde a wawno yittude Sénégal naaɓe walla Mauritanie naaɓe no kadi sehlam gaddunoɗo kam ɗon o ala ɗon natti welde kam dal jaltumi bon d' accord hol Sénégal naaɓe ɓe tawoyɗa e tawmi Sénégal naaɓe ganduɗa ko jolfuɓe ɓen tawmi toon no goni toon ko ɓuuri hewde toon ko étudiant ji ene waɗi toon noon sukaɓe rewɓe kadi ganduɗa nan toon ene liggo toon liggo toon e Jordanie ligguey Jordanie holno wayi nde jaaɗa aɗan nde a nanta capoje mabɓe ɗe holno guurɗa e mabɓe par ce que gila mi yahani mbiɗa woni Mauritanie ɗo mbiɗa wadda e mabɓe débrouillé seeɗa e haala mabɓe ha jaami toon ganduɗa kasi mbawmi haaldude e mabɓe eyyi saabu sa wonimo tan e tawa ka nana capoje hay so seeɗa min nambeɗa koɗe gote walla ala kono ma wawa wadde kam no guurɗa toon nde jaltuɗa ga galle jaatigui ma jaaɗa tawaɗa Sénégal naaɓe e holmo liggodiɗa e holko ligguiɗa no foti jooɓetanɗa beele no sette wono yenɗa ga eyyi ndi jaami ganduɗa tawoymi Sénégal naaɓe kisoni ñana miɗa yiili yo Sénégal naaɓe nde gadimi hoccude ko numéro ambassade Sénégal naaɓe on gadimi hoccude jimmi ɗum koye internet jimi numéro noddumomi noon ha tampimi ndinkomi hebde ɗomi heɓani ɗo noon après pellimi noon hol leegal gotal ngal ganduɗa toon étranger ji ɓuuri hewde après paami hedde leegal to ngal no wiyete
legal ngal ɓe mbiya ko centre ville ngal wiyete ko amam legal janɗaɗa ngal no ngal wiyete sabu somi yeehi men ɗoto pammine Abdoul taw ko Abdoul ga ko Amal Abdoul bisimilla en gummi mo nani tawi Amal en naati Amam Amam bisimilla joni noon holde puɗɗiɗa liggade nde garɗa Amam nde e holmo liggoɗiɗa eyyi ammami premiére nde garmi toon nde mi yawani jirtude Sénégal naaɓe janmi koye Afrique ji kono ko Afrique ganduɗa Soudan naaɓe ene wonde Madagascar naaɓe ko ɓen ganduɗa gondimi ɓen sukaɓe rewɓe ganduɗa ko wonɓe toon waɗi étudiaji waɗi liggotoɓe ko ɓen gadimi yidirde ha ɓooyi noon après jiitimi Sénégal naaɓe hen goto holli kam Sénégal naaɓe ko woni jaami après paami hedde Sénégal naaɓe to jaaɗaɓe kollumaɗo liggete dañƴa ligguey tawmi toon ganduɗa biyeteɗo Hadi en biyeteɗo Josephine ɓen ko toon goni ko serraɓe ko toon liggoto sukaɓe rewɓe tata tawmi toon ɓen ko liggotoɓe heddiɓe noon ko ganduɗa ko ɓe ko hen tata ko resɓe heddiɓe ko étudiaji tan janggoɓe ko wiyete joni so tawi ko kamɓe nawma ko ene waɗi kiiɓal ene wawa hoorema ala kiiɓal ko ɓen ɓe tawɗa ɓe ko koɓe nawɓe koye mabɓe walla koɓe nawaɓe ala ɓe tawmi toon ɓe ganduɗa ko sukaɓe rewɓe Sénégal naaɓe tawmi toon ɓe ko diplomate en nawi ɓe ɓen ko tubakoɓe nawi ɗumen tubakoɓe ƴettiɓe ɗo nayiɓe toon wona arabeɓe koye nder leydi arabeɓe ɓe goni mais ko tubakoɓe diplomate ɓe liggotto ɓe nayiɓe toon joni noon kamɓe caggal mum ɓe goni koye liggade e galleji ɗi walla kamɓe ko nawɓe ɓe tan joguinoɓe ɓe nawɓe ɓe ko ɓen tan ɓe liggonto kamɓe an nde pelliɗa liggade nde holmo liggoɗiɗa e holno liggoɗiɗa eyyi minnene nde jaltumi ganduɗa toon nde paami minen koye tubac diplomate goto minen koye on liggottomi jobdini no fonno no heewi mataw par ce que ene heewi kalis on heewi an heewi par ce que kalis mabɓe ko dinar ganduɗa ene foori ene sabori sordani beele ne waɗi leñamagal biyetegal racisme yagal biyetegal e leyɗele arabe beele sordani kono ene jeeya noon ala eyyi min kam mbiɗa wawi wiide Jordani Kaw Abou saɓori ganduɗa e par rapport leyɗele ɗe nananmin e takki ɗumen ko wayno Arabie Saoudi en ko wayno Liban en golle ɗe nananmi toon ɗe min kam so Allah mi yiyan ɗum Jordani no fewi par ce que Jordani ganduɗa haaɓe banggue étranger ko tengtuma haade e Sénégal najo haaɓe ponki Sénégal najo no fewi so tawi a wi ka Sénégal najo haaɓe ponkuma no fewi aɗa ganduɗa haaɓe gaccanma gueɗal dal taw so a wi ka Sénégal najo maltraité ji keddiɗi ɗi noon ɗum wasata wonde kono kam wonani 100% e nder Jordani wonani e nder Jordani e wadde kamɓe ɓe jiiɗa hoɓɓe ɓe jiiɗa leyɗele keddiɗe ɗe e kamɓe en saɓori leydi mabɓe ne saɓori to banggue guura e banggue kotki no seeri walla seerani eyyi banggue kokki ganduɗa ene seeri seeɗa ene serani seeɗa par ce que kam suudu kam ko seeri ko foof kam diwata ganduɗa 100 dinar o 100 dinar no foti seeɗa 100 dinar o ma won ujunnaje 16 ma lew no foti liggoɗo lew wadde aɓe liggo lewru hol liggotoɓe lewru 400 dinar hol liggotoɓe lewru 500 dinar hol liggotoɓe lewru 700 dinar mais tan ligguima tedde 400 dinar ɗum no heewi donc kono so tawi joɓata ko 100 temedde nayyi aɗa yooɓe eyyi kadi heewani kadi ganduɗa ko gonɗa suudu an goto joni ko yimɓe a daña mo bokkiɗa suudu taw hayso ko onon ɗiɗo nden ɗon o e adda 50 dinar a gadda 50 dinar so lewru ma e jooɓon eyyi to banggue nguura koɗo liggoɗon to ñamano ɗum walla son garti to banggue nguuru kadi ganduɗa sa dawi arti ñamet toon liggorɗa to aɗa wawi aɗa hokke ñamel aɗa hokke foof mais aɗa andi kam en tant que Sénégal radio jittan ko ñamde mum sa arti aɗa wawi defde ñamde ma galle ñama jontande mbat toon eyyi jontande garɗo minen dal min galano probléme kala gadiɗo artude ne wawi sagginde seeraɓe jolfoye fulɓe bone foti jogui ko ñamata defata welto debba e fittano muɗum on dañi tan caɗele wiide hannde ko ɗum tuyay walla wawi waɗi ɗum gar tuyay non minen min ngala probléme oɗo mbeɗen ñam par ce que min hay ko ñamdu wiyetede kaldu ndu mi meeɗa ñam ɗum Sénégal ko toon ñami ɗum par ce que ko joola goto gondunomi e séréer kamɓe haaɓe defa ɗum ɗon koye mabɓe gandumi ɗeɗen ñamde aussi kadi min aussi kadi mi defa ñamele meɗen haaɓe ñama kono Tidiane ko jaɗa ko ala tan ne jooɗɗon ha nan ɗon wiyede debbo jaggama to safalɓe mbaɗi ɗum ni gueɗe kantirɗe walla mbi ɗum alay saago walla lepti ɗum e nder sodani ɗum kay luppata ne woodi kay holko jiirum hen yitaram ni ganduɗa hol sukaɓe rewɓe wonnoɓe ɗon ɓe gonani kam ganduɗa men gayno ko banggue philippine en ɓe banque latif en ɗannitoɓe rewɓe hol sukaɓe rewɓe ganduɗa waɗanoɓe maltraité ha ɗum muusiɓe ha ɓurti ɓe diiɓi ƴettusuji ɓe maayi
ɓe ndu studio maayi a jarama ko ɗon ka ten yeeɓiyankoɓe Pinde TV haalirde so thian dawal gandal ko fate ɗanle rewɓe to leyɗele beɓe ko tijjeden sa e Abou Samba Diop on jarama kettoɗe min e dawal pangal so Allah walam ɗo jaaɓi